bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe ɗale simme ene ɓeyda pinne celeki katki kuɗaki nefa ɗaleki ceerno men yiɗa moƴƴe newre furɗa muuɗe funna ñiƴe sormine farka surkine lorla woɗɓe kuɗaki woni ɓerɓe homti pittali katki bonni ngaluji lepti wasɓe soki gasi dimo hersata ñaagade galo werta jungo jorto basɗo sa disnima yaroɓe mbima woppu yontaɓe jiɗa haako makki defoɓe jiɗa ɗaɗi makki safroɓe jiɗa lekki makki kini holi ɓayre mum celeki ceerno men seli yo jaɓe cellal e kisal e ɓamtare duumide gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal ñeslare ina awre capantati go lewru duujal e hitande ujune ɗiɗi e nogas tati nden ko Allah e meɗen